assalamu alaikum téléspectateur Pindi TV kala to ɓi pullo wawi wonde min calminimama inde e yettode amin beltanimon no fewi gam yidde mon Pindi TV émission kesso pul émission o wiyete ko nafoore golle ɓiɓɓe fullaɓe barke kala to ɓi pullo wawi wonde aɗa liggo aɗa rufa warñede ma gam wurnude ɓesgu ma gam wurnude jinnaɓe ma gam wallude hen tan kala innama ade émission nafoore golle ma tawi ɗon tottuma micro inchallahu taala mbadden émission taw koye nafoore golle hay ndema en goppani hay gaynaka hay awo en goppani émission o noon min mbaɗa ɗum décentralisé ɗo e leydi Sénégal Afrique ha caggal leydi ɓiɓɓe fulɓe kala to gonɗon oɗon nodda année 2022 weeɓata min e moon kono noon haydara ɓuuɓata inchallah Mansour Sow e Pindi TV kono Mansour Sow e fulɓe fullaɓe lamɗam fulɓe fullaɓe barke biyo mbimi wimi e wimami to gonɗa émission mo gandanɗa hoorema koko dajjita e paquet taw koye nder 2022